Ah, di kila mari. Mimi bandelam ari guru welam. Badda go. Hayo ma. Sir. Anu badda? Mawdo alhamdulillah. Ça va? Ah, madame. Ko woni? Tambolo go. Tambo. Go. Go berna metti. Rar ba makay and gidlam ardani jam ko woni? Tay ko mina ma kaldata. Go. Galle kawam ne doganan mi arda galle kawam de. Arda wonde weltare softude. E dogande arde galle kawam. Kono hande do kaldan me mami gogo. Wallahi alazim gogo berna metti hay yeso Allah. E ko mettini berne ma gidelam. Gogo ala mo mettini bernam so wona Aissata. E ko won ma kadi? Gogo jew gila ngarmi do ha fay hande. Ala foko mi rokkaka do. Ala foko mi wadanaka do. Hay visa ka wadani kam pour yomi dan. Wallahi. Ndew mi yiddam sabu Aissata anil mi visa. Wallahi. Ngoppu mi kala ko jagguno mi wuro. Jodimi do sababu nde Aissata funtimi bonni berndam wade am yidde no gandanda de ka Aissata yidaka. Bido doga jamma e nyalaw. Kala ko dañmi mi doga maram totta Aissata waklimi gilay koltam haya haala haya yadam andini mi ma yidam e dow godo sum tawti dum ko woni ko gaccumi ko gonni ko tawtumi Aissata hatta mi dañani ko jinmi ko kono malgré Allah walliki min pulago ngo wino mo itta am pulago iwata sabu pulago ko jijam woni Wallahi gidelam. koltu non wona dum woni pulago ko jijam Wallahi. kono non goggo detto do ngorani Allah ko min rewno Aissata bido doga do terrasse mo jutata mi dartim mi yetti Allah non no fewi mi yetti kadi kawal kala kawiraɗo fota waɗande baɗiraɗo waɗani kam Wallahi. hande onon ɓiɗo hersi ruttade e makko ɗum noon mami jabru Allah mi ara mi hoota gure mi rutto to gonnomi mi rutto e ko gonnomi sabu o docteur garoɗo biyo ko docteur kinoɗo o taw wona docteur mbiɗa andi suko o ko Sinthiou Garba Jeeya ko vétérinaire wonno pinganno ko be hay nayi wawa pingude ko be pingata on ari funti hakkille makko ƴetti ɓerde makko wi ko docteur ko manda ko orthonologique manda cotologique ɓe mbiyete wi ko ɓen docteur e ɓurɗo mawɗo taw ko fenade Aissata rewe on ɗo accimi min ƴiƴam muɗum min bandi ko o min enɗam makko o sodirmi o suko gorko saabu hol ɗum simisel e carotel walla tuubel pantalon ɗum o sodirmi kono noon alhamdulillah ɓerna metti noon goggo ha tan wawi haade Wallahi bandelam. Hande a haalni kam gonko. A haalani kam ko gandanɗa ko kala bawɗo won an moɗum mo men ko kalɗa ko naati e nder fittandam he wayi amadam mi ɓooyi haaldude e ma bandelam mi wi'inoma si kaɗa yiɗ jiɗɗoma gondigal mon wawa won wawa ɓooy wawa juut bandelam mi wi'inoma si kaɗa yiɗa jiɗɗoma si ka yiɗi mo gandanɗa o yiɗanima wallahi hayso on lelima dow leeso a jañata ko ɓuranma kuni Dakar hamni nguleki kan ulay ka maka lay no suud ulay nam yaay argay hayda hayda ni ko dum wuli nem handra nyanti koy machallah bodam yaha doxantu seede mi rawra station mi soda ko mbadda frigo ma e sama frigo ma wala hayda ne bidar pada station mi yaano mi diwni na koydam e seede mi mayi jonde nene ara gilal gonangalam do ha faade hande mi meeda yabbudo ko ngala mi mbar yaha bur suudiya dum bur suudiya ala ko kaw yaro addata fof frigo ko ha heewa machallah
ngara jon biyaare soodi arande so ari ko coodo comme jiɗɗo yandade mi tampi jonde koyɗam ɗe fof nana muusi ko garmi ɗo komi yaltani fat mi yalta mi changé air seeɗa han mi ɓoyata muɗe mi ara min mi haalano biyaye boy an hande gonɗa ni ko ñantade machallah mais saɗa sa wuuri waɗa gueɗe guurɗo sa maayi lelwiɗa ɗum wonene aduna heedi nene andi mbako jontaɗa kañum oto ɓooy noon alay mi dara ha muɗe mi ara mbiyatno yiiɗi bonnude kalis ma arande kaw yara joni ara adda kadi ñamde aɗandi ɗiɗo min komi jiɗɗo glace en chocolat en te frigo ma o ala haydara ɗacci mbiya mi sooda hay soko seeɗa medde moɗa remplir seeɗa cey ndenam muɗe mi ara ok kaw yero kam joni ara walla eyyi mi noddino omo ar kono mbasa lerde noon c'est nene sûr mo ara ko gare muɗe mi ara mi changé wutte joni haw anda yummako jontaɗo kadi ɗum no tawma ye hatte ha yode muɗe mi ara anani cey nenam tout à l'heure ndo fiiɗi aduna ha joni a tan ƴewtan min kam mbaɗa rutto nder gagal kala ko jiɗɗa beele porsa duwa dañde walla ni mbasa te an ɓuuri am ɗa haɗo gimmiɗa ko ɗon jiɗaɗa ko ɗon ponkaɗa ko ɗon tan ɓe pawma place ma saabu pulagu ko pulagu ɓe mbiɗi ɗon yimɓe dogata caggal ma wonko gandumi hen bandelam way sinno ko sagam ko kalɗa ko ɗo sika ɗum yawino fahmir ni wallahi guiɗelam ɓernde ma musata ɓernde ma mettata saabu min so on jañi ko metti mon tan woni min mi jañi ko metti kam saabu on kewani noon ko onon tan jañmi a faami tiɗno ko kalɗa ko min hen wondima kala ɗo mbawɗa won guiɗelam e aduna Allah o ya andu mine e caggal ma mine e yeeso ma du'a won meɗata immade ɗo maɗa waye noon pular wiyata ko wuuri siko rufani yo Allah wat jam kala ɗo gonɗa yo Allah tawma ɗon guiɗel joni noon gueɗel ɓiɗi yiɗi neldema e kaw saabu hande min mi hersi ruttade makko somi ruttima wuuro jinmi ko ɓamtude gollam julankagal mbaɗannomi ngal jinmi ko ballakami kaw kala ko wawi rokkude men somme ko liggodimi ɓiɗe ƴewtoya ɓiɗe soodi ana ɓiɗe adda Dakar ɗo ɓiɗe yeeya ɗum kay haɗandi somi ɗum haalni kawma ma sawru hen gasi saabu ɗum woni cosan men gasi jogoɗa naima baalima so Allah walli kam ndungomi somi resi mi adda debba mi fawɗo wallahi mi continue golla mi hufanma ɗum inchallahu taala Inchallah. mi yawani noon hay soko 5 millions ha 6 somi dañi ma wallami ƴeŋtoygol ngol kaw noon andi somi waɗimo proposé 5 walla 6 o andiyima 10 walla 15 ɗum ko andi moƴƴo wona hatta noon julankagal belngal moƴƴal ngal mbawa sodde nayi moƴƴi ɗi ko 30 millions haɗandi ɗum kadi ko seeɗa kadi eko kawma jogui te neɗɗo kadi ala ko wona bandum ala kadi ko wona ƴiƴam Wallahi, te aɗandi ina yinma te ina horsinma te kadi wonɗo fawma wallahi way sukaɓe hande an a majjani de saabu kala ko ɗum wawi won ani woni ɗo gonɗa ɗo ani yaɓɓi ɗo jaɓɓuɗa ɗo ko tokoram kay kanko jibinaɗo kanko mawniri ɗo ko kanko waasi andu ko woni ko eko dogata ko e ƴiƴam mum kadi anda valeur mum wawi alhamdoulillahi rabbil alamin ha ko tarti foof an kam a yaɓɓitani koyngal ngal jaɓɓunoɗa abada wallahi mi yetti Allah pulagu nanta ɗum wallahi mi yetti Allah mi yetti Allah weltima so ka wari yettinanam ɗum ñalal ngal ɗo ɗo jaɓɓuɗa yo ɗum an ɗamma hoto ittu ko ɗo tan mi weltima Jarama soko kawma ari momi yewtide mum inchallah deƴno hakkille ma guiɗelam jarama eyyi deƴno hakkille ma yiɗa goya mi yiɗa jaa ko kurko de way hande haalani kam ko nenate lay ɓandam yimɓe sagam tan ko wayde guiɗelam yiɗa jiggat no wiyete kadi jiibi guilo sugo ha joni mbono mi nodda mo donc mi hebda e wone téléphone makko sabba dañi client goto no foti ummade ha France ara donc guedda été mo waɗi choisir que immeuble gonɗo Mariso guedda bari mais vraiment cool est ce que wona portable makko ala réseau Allô? Oui.
Fadar Sel. Ah. Ça va bien. Alhamdulillah, mashallah. Ah bon. Wari. Ok. Hey. Oui, mon borom mi ara. Borom mi ara joni ay. Ah bon. Ok, oto wima haydara noon woppu tan wona surprise nani de oto wima haydara oto wima oto holluma ni min woni hol yona ou bien photo ou bien ko way noon woppu tan hamere ok an aɗa ƴeeƴi an holno dowma oɗo aɗa yumɓe mer to paɗa ala nande i anani mbiya hon oto paɗa woni paɗe ma ko andintami to paɗe ma ngol an holto paɗa ko ɗum woni ko namdotomami mboɗo jogui e tawma wiide mboɗomi ara joni jamma gaaɓe leydi mais haɗama wiide no tawma aɗa skara ndig no ɗom ko wondi kam e noddomo holko wondi kam e noddomo voilà c'est ça oɗo heure yimɓe ne daara lelade haɗama fiide gaynako hello a faɗat ha ganda holko wuttata mi jogorani ha fadde ha andude holko wuttata saabu ko jogori wuttude ko wuttani jaam ok mboɗomi ara he yeero aɗan ko woni an alna jalanede a yahani e wonko réglanmi a yahani c'est des choses vraiment sérieux he a yahani joni jamma a yaltani nden sala a yahani point ko woni a yahani yasi onon cikkiɗon ko onon desi kam ou bien onon woni joom galle ou bien onon woni killifam ou bien qu'est ce qui se passe onon a yahani dal ko rabɓi de haala ko a yahani wonde ani ko hewde haala ok c'est ça qu'on va voir eyyi c'est ce qu'on va voir malaw ok ya ngara joni noon lawol nan ɗon yaa holko mbaɗɗa ni galle o mi soki ɗum coktere ɗo to ma mboɗo mi jogui bafal damal galle mi uddi lawol jaam et que tu penses que c'est la meilleure solution joni kay ya diwo e mairie jaaha non mami cikkuɗa ɗum ko ɗum woni solution o mi andade yaade kam a yahani so wona janggo hande kam ala hen wona nani walla so tawi ha joni a nanani kadi ko pular kalmi de tu te prends pour qui pour ta propre femme ok une femme insoumise une femme soumise nananat gorko mum joni nananat gorko mum hay une femme holɗum soumise kala ko gorko mum haali fawata hen konngol tawde wona taw ko gorko dewɗo lawol ok mi rewan lawol eyyi taw ko gorko dewɗo lawol neɗɗo bonɗo gorko jottoɗo ha yimɓe lambalel nde wiyana yaaha ok on gorko mi nananta min somi yiiɗi wadde ko boni ko wona onon haɗatami wadde ko e boni bone somi yiiɗi wadde ko boni mi ɓuusata 5 métres ete mi waɗani ko boni ete mi wullatami ɗuminta ko ni tan mbaɗanmi est ce que refami ɗum min somiɗo yalta c'est parce que mboɗo jogui haaju mo ganduɗa ok wona mbiɗa mi yahata pas de souci mi noddat noddunoɗo o joni mi yo faɗam ɗum de ko an e makko min ɗum waymi anan no mbirumami ni somi fini simme waye Saykou Oumar ni lawol jaam waye Saykou Oumar kono hande kam gallowo ɓeɗende haw wi fi feggere fof komi cogɗo suudu aɗa coktirɗo otoma e nder armoire anda fimina haaɗi min wayde way joni gabaleli mbiyaɗa ya a yahani a bougani ɗo tottam caabi tu bouge pas mbimi tottam caabi ɗi gila mboɗo jala noon tottam caabi ɗi ha tottam caabi ɗi gila mboɗo jala noon wawa haala coktirɗe ɗe mi soki tottam caabi ɗi mbima gila mboɗo jala noon yasin tottam mbatta caabi ɗo ko waymi kono malboro way Cheikh Oumar ni a heɓata ok tottam caabi ɗi aɗa babla min ko gulali ma mbaymi kono komi anda wiide ni ka ƴettude uddude
damal wañ ma taw mbimi waño naatoy toon ndewa toon jaha bafal damal galle sa wawino so damal galle kam udditta ko coktirɗo to démarta hannde ana waɗi yimɓe wawi nene hande kam Allah waɗi eɗen gondi en famille nedene wele machallah yumma no waɗi sañse ha yooɗi merci beaucoup jinnomi rek ko jewten seeɗa similla puɗɗortomi ko accanam hakke ɓiɗɗo wawa yobde nene seeɗa ganduɗa hen e ko mbanmi fof jaggudanne ko cukoyagal mbeɗa wima accanam hakke nene accinima hakke jinnaɗo ko hayre sa ferguitima e mum Moussa e ma so ferguitima e ma Moussa e ma kono wona gañi go noon ɓeyɗo ɗiɗo mi yiyani mi nanani sona onon ɗiɗo machallah kala ko mbawmi wiide on e ñenenne wona gañi ko ha mbayon no moƴƴi tan d' accord machallah ɗum yooɗi ɓeɗen men goɗɗum nene kadi enen fof en mbi en poti wiide astahfirullah astahfirullah nene Ulay Baba Yoro waɗanimo fof joguino appartement makko dañe makko relation ha yimɓe fof hay min yuma e an e hoorema fof mbaɗɗon e hoore mon mbaɗɗen ko koye men fof ko justine ɓe dañɓe relation kamɓe ɗiɗo ne woodi kay nene astahfirullah wona jiɗki ɗum noon astahfirullah non min nde on nañi kam nene jiiɗa fof dañi ko woodi ne woodi Baba Yoro aɗa andi Ulay no arta ɗo aɗa andi ko adduma ɗo ƴewde bam makko ba wallahi ba makko holi on nonani aɗa yurmini nene bam makko jibinɗo mo addunomo ɗo min ko kalmami Ulay fof mbeɗa andi waɗa kan setti koyngal ma no koyngal seela lijjitoya ma an ɗum waɗi heeɗima ɗum waɗi son keɗima kam on nan wona ɗum addunomo ɗo joni no waɗi ɗo noon Baba Yoro kewɓe comme min e goɗɗo cikkanno ko relation woni hakkude mabɓe Baba Yoro e jibinde Ulay naji jangdi kay naji ani ko naji ma e naji ko woni probléme ma anaye ko woni hay probléme goto sona Huley noddi ɗo joni Huley la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam jokkitama Huley noddimo ɗo joni téléphone mi anda holmo Huley wimo ari tan o giddi ha dow o foti darde kanko huɓete wimo yaha mbimo buusan ɗo mbimomi galle o fof mi soki ɗum so tawi omo jogui ɗo rewi yoya sona taw o diwmir ami hunde ko waɗi kam dépassé ko mbinomami ko tan kañum wonɗo yero so resani Huley o addi ɗum ɗo e galle o wallahi o dañta jaam Huley de ma ara hurtude men Huley taw mbeɗe wuuri mi mayani wona e gurdamam de somi mayani joomam so Allah ittani ko satti so Allah findini kam e jaam kala to wawi nadde mami andu ko ƴeewoy holmo noddira wiya ari Huley kam mo haalnam holko yawri kam Yasin ko mbimami ko tan min hunde nde mi natti andude hen haydara an ɗum ɗon miɗo komi jagguɗo hooram par ce que hunde nde ko waɗi kam dépassé mbimi somi wima mami andu a jaaɓi walla a jaɓani min kay mbaɗa hoolima pour an tan mbaɗa hoolima no kolirimi jungam ñaama ngoni mbimami heddannomin tan ko natodir min dofodir ɗum tan heddino hen yero de hono tampine ya etto ndiyam ma ɓuɗɗam jara ɓerde ma de sukki so tampani de mi tampata mais an ko uddino holtono rewi konko kanko ani sona taw o diwomir o waɗa mecce makko min kam jaaɗo ha arte kombal mayre waɗi leewi daneji wiyene onon yero mo mbar diwnaka mi andade la ilaha illallah haala kewɗa hewmuɗo
min de Zahra min aji ɗum so jigi kam yo wontan amen jam sehilaɓe 100% mama ayi ndemi tubani Allah mi tubani fof kono ma noon miine goɗɗo e goɗɗo ko noon wano o jaggirima ko ɓiɗɗo mum mo jibini o jaggirima kono Aïcha kewɓe ko ɗum ɓe jagguno ɓe cikkanno ko relation woni hakkude maɓɓe tel n'était pas le cas oto neɗɗo wiyata astahfirullah juɗɗo jooɗi fof astahfirullah kono on kam jamanu hannde o tan jiiɓi dal ɗum kam ko an yahata an artata an haani nene mi haalaninomo winomo Houleye ala hay goto probléme ngandumi noon ko an haalanimi wonde Baba Yero ƴeftanimo appartement yiwi jeeri faati waalo nanmide koye hunuko ma ne wan noon yumma kam settani koyngal muɗum ngal ne koyngal seene lijjita hen toon haydara ala ko andi hen nanɗo jooɗi to bamma ɗacci ɗum ɗo ko ɗo tawta nene wasde andu tan ko wasde andude joni yimɓe fof gandi wona accana men hakke jam wona e galle min de ko ɗum jinmi ko ɗum no hen noon nene gila Houleye naate galle min kam ko waji wenno ko mi perdi la connaissance bettanomi min mbaɗa ko mino haalanta ɗum yalto haalama ay goti kanko haali ay goti yama yodi an haali de a d'accord kanko haali wona mi haalnino ayi ha joni min kam an kay ka jiiɗomo tan mbagliɗa gontuɗa neɗɗo goɗɗo so yumma wima goo mbiya temedere mbattuɗa wirtade ma ça va ƴew hat ça va yumma jibinɗo lebbi jeenayyi sahaji jeenayyi Allah boni yo amour c'est l'amour e wona amour yo wonde jirgui yumma ka wonda ko joni noon aujourd'hui c'est la fête chez nous eyi ɗum de ɓuuri wango e wangade tan wango leyli tan addi ma yaade haade dara noon o meeɗa wadde ataya mon mo ganduɗa o taƴani hande yo waran Allah sa warana men lewol goto mo neɗɗo yarata an mbimi yawde ma anno ƴeew ni wona ni de o ƴeew ɗum o liggaki wona uppu wona dara yo waɗa yimɓe attaya eyi joni an juuɗe mon de hol différence mo wot feere hanti jaha kumona ala ɗo o defa waɗanma ataya yo waɗano yumma ko ataya taw o daña duwaw hade makko waɗanoyde debbo ataya kam ya waɗoy ataya ɗum woni ɗum coalition ko coalition mbaɗɗon ni iya tan ndikkiram sa waɗani ataya wonnani yumma mo waɗanta yumma ataya ndikkiram fankode ma ɗum min wima noon lewol deuxième ha troisiéme ma iya tan lewol deuxième pawa dañano troisiéme anani bamma ɗo haɓɓa no gasat o waɗani troisiéme saka deuxiéme ni ala ko haali yaajuma hey o ataya yowel noon yo saf aɗani ɓe haalni mbaɗa e nana aleykum salam Ija o ko Amadou an Houleye ko an wiyatno kam Yero acca an wonɗo an wonɗo wa min de wonɗo eyi Amadou o ko an non way wala way amen tuni Amadou o ko an ala mata ɗum ko koyɗon Amadou an wonɗo an Houleye wiyatno kam kawam Yero baɗa a selli change on mi jotto ha feewa muccu seeɗa eyi Amadou ɗum kam mata ko koyɗon est ce que mi wona newi hoɗɗude an wonɗo min wonɗo haydara change on ema min
ande wonɗo waɗe an jibini hulay hulay min jibini hulay min jibinimo goore min jibinimo ɗo e reydam ɗo min jibini hulay o holli kam fotam o wi ko bamma ko wi yewto ɗeɗon foto aɗa mofti ɗum ha joni wonno e sagam de wonno e sagam ko tagma moftude photo ngo ha oɗo noon kono mbaɗirɗa ni tan ɗum tagi kam moftude photo je mbaɗirɗa ni waɗe an jibini wule wuli ko min jibini ɗum Amadou min ɗo jibini mo kono an o woni ba makko ɓirawol ɗum an o woni ba makko waccuɗa kono yaaru nooni ɗum tagi mi suuddema eno mbaɗirɗa ni ɗum tagi mi suuddema an kam marala ko mbaɗɗiɗa e huleyde ano tahude aɗa jogui ɓinguel am aɗa jogui ɓinguel ma woni huley o te a halnanimi ɗum kanko tantumani mi yiyanima mi nananima ɗum tagi mi haalnanima mi yiyanima mi nananima ɗaccu bojinaɗe acca aɗa andi mboɗo wawno wadde ko erreur hakkude men hulay fode ko an waɗi fof ko an waɗi min haydara moɗa hen fof ko an waɗi acca an yasin ko natte galle tan jaltuɗa sans raison kala ko jiiɗa wonko tagi kala ko jiiɗa wonko tagi